assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw pindi tv bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka aljuma hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettoɗe seeɗenɓe min jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e sénégal e aduna o foof ha ɗo ɓuurasaw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen sénégal e aduna o foof ɗum noon ko wiɗon tan yo Allah waɗanin jaam suura en surana en ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw pindi tv jokke wadde abonné e pindi tv kono jokke ɓenninde information saaha foof mimon ko noon tan hande jettiɗen 100 000 foof jokken kadi ha payen 200 000 abonné ko noon garene ko ganduɗa ko kañum woni ko ɓuuri tengtude e oɗo subaka hande jayndeli ɗi garti e Cheikh Bara Dolly mo ganduɗa fawama junggo ɗum ɗon ma en gar hen saabu nane nder jayndel ɗi duumi riposte mo ganduɗa yette Benno Bokk Yakar ɓe mbi aɓe mbaɗa ɗum alarba o garaw to place de l'Obélisque ɗum ɗon nenane jayndel ɗi ha tengti e kadi yeewi askan wi wiɓe duttoto aljuma toon to place de l'Obélisque to yette en mbatta sona udditirde jaynde gendire Le Soleil ɗum noon mon ji natal gardiɗo leydi ndi joɗɗe tan ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni journaliste uji walla saktoɓe kabaruji toon to diwan mo France kamɓe noon nde ɓe gari namnade mo o wiɓe tan ko élection ji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ala ko wawi hadde ɗum dañde ma dañ so Allahu lamɗo jaaɓi nde foti dañde goɗɗo mo ganduɗa konngudi mum nane nder jayde Le Soleil woni tan Serigne Mountakha Mbacké gardiɗo ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni muriteɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal o wi tan ko kewi toon to Inde to woni konngudi ɓe cuuti e baɗeɓe cuuti fandude ɗum e julɓe ɓe ɗum tan saabi ɓeɓe ganduɗa kay ko kamɓe goni julɓe ɓe foti dartade ɓe ƴewto koye mabɓe kono kadi ko wayni ɓe calo ɗum saabu ko ɗum foti tigui salede ɓe mbi corniche o oɗo saaha jo ƴewtidama woni tan ɗo yimɓe hewɓe jahata ena pehna ɓalli mumen ha tengti noon to étudiant ji to université mo Dakar ɗon noon ɓe mbi tan ko étudiant ji oɗo saaha ñamde mumen e yarde mumen nana ƴewte garene jayde besbi le jour kamɓe noon ɓe gari tan ko konngudi gardiɗo leydi ndi ɓe mbi Macky Sall kay waɗi riposte mana addi jaabowol muɗum faade tan e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni yeewi askan wi wiyoɓe élection ji dañata so ɓe jeeyaka hen ɗum noon kanko gardiɗo leydi wi tan ko élection ma dañ te so wi ma dañ e nder leydi ndi ala ɓawɗo hadde ɗum dañde ɗum noon o wi nde foti nde wiya nde walla date naggaɗo ma dañ kala noon mo ganduɗa ko an woni baddo erreur e liste uji ma ha liste oɗon riwta ɗum ala hay goto bawɗo hen hay hunde ɓe garti noon e Cheikh Bara Dolly Mbacké mo ganduɗa kañumne suuti tan ko konngudi ɗum noon saabi hande amone nder dumbirdu ɓe mbi Air Sénégal holliti toɓɓe no 14 ɗi ganduɗa ɓe jiiɗi darnude ɗum konngudi halif général des mourides ɓe garti hen o wi tan kala ko ganduɗa woni jeygu indien ji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal yo yimɓe kollu ɗum caggal so tawi tan ko noddete ko walla wiyen ko mbiyaten ken julɓe ko gongay meɗen ɓe mbi farine mo ganduɗa tan ko farine gawri mburu gawri wonata ɗum ɗon ne aɓen ƴewto ɗum beele ma waw wonde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon garen e jayde L'As kañum e oɗo subaka aljuma hande ari tan koye konngudi gardiɗo leydi ndi o wi tan élection ji ma dañ yiiɗe ma dañ añe ma dañ ɗum woni konngudi makko kanko gardiɗo leydi ndi garen e toɓɓe 14 ɗi ganduɗa yete Air Sénégal wi ma daro hen ko way noon kanko jagorde joguiɗo banggue e jeygu ɗo e nder leydi meɗen Sénégal banggue commerce kanko noon o darima tan gam ko ganduɗa ko kañum fayi e ngal ɗon banggal ƴewte saabu ne anda caɗele nani hen mbiyowo kay caɗele ma dañe nder aduna o woni tan ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni ONU saabu ɓe mbi nde ɓe mbaɗi losko mabɓe ƴewgo mabɓe ɓe gandi ɓe ƴeewi tan ko walla koɓe mbaɗi loskoli moɓe holliɓe ko caɗele to banggal ñamde yardu ma dañ e nder aduna o yo Allah dandu en hen garen e jayde enquête kañum noon loske oɗo subaka ko gardiɗo leydi ndi e konngudi muɗum huccite jayni jayniyankoɓe ɗum noon ragal ɗum ɗon o wi tan o ari o haali ko ganduɗa kañum kewi toon to diwan mo Mali o wi ko woni fof ko yewtere tan dañata hakkude mabɓe saabu kamɓe fof ko gotum goɗɗum ko ganduɗa kay o suuti ɗum ko wiide tan
élection ji ɗo e nder leydi meɗen ma dañ kono kadi ɗum ko ganduɗa kañum woni ko kewi toon to diwan mo to diwan mo Guinée hakkude Sénégal e Mali kono hakkude CEDEAO e Mali e kadi tan hakkude mabɓe e tan Poutine ɗum ɗon foof ɓe jewtidi ɗum e nde ɗon yewtere yande daññode dariɓe oɗo saaha mbi kay 17 moɓe kollit koye mabɓe kamɓene to diwan mo ganduɗa ko kañum woni to diwan mo ganduɗa ko kañum woni place de l'Obélisque ɗum ɗon ne nane nder jayndeli ɗi garen e jaynde Vox Populi e oɗo subaka kañum ne ari tan ko wiide ɗo e nder leydi meɗen Sénégal so tan capantete go lewru juillet yoni ma élection ji dañ e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon wona Konngudi Aissata Ndiaye ko konngudi gardiɗo leydi ndi caggal tan nde o suuti konngudi makko fadude e visite mo dañno toon to diwan mo Russie to yete gam yewtidde ɓuural Afrique ɗum noon ɓe garti hen no fewi wiide ba tan yooɓe darto kadi e banggal ndema ɗum ɗon ne ɓe gari hen kono kay goɗɗo mo ganduɗa haali hen woni Mimi Touré kanko o wi tan ɓe ganduɗa kamɓe goni lundiɓe ɓe daari tan ko koyɗe waade no banggue rébellion e ko way noon ɗum ɗon noon ɓe jaɓata ɗum e nder leydi meɗen Sénégal Bara Dolly kañum noon ɓe mbi tan konngudi mum ñaɗɗi suutuno fawi ɗum e gardiɗo leydi ndi ɓe mbi oɗo saaha noon amona nimsita ɗum ɓe mbi méga meeting mo Yewwi Askan Wi oɗo saaha kamɓe noon ɓe mbi ko maɓe darnu ɗum 17 lewru juin mo gonɗen no garene jaynde Les Échos kañum ne ɓe gari tan koye Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké mo ganduɗa oɗo saaha fawama juuɗe ɓe mbi noon audition makko manam namdi ɗi noon tolnima e waktuji 5 ɗi ganduɗa o huccitino e kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni tan procureur gam tan addude ko laaɓi e konngudi o suuti ɗi kono kanko noon ala fof ko yeddi walla ko rutti caggal e ɗiɗon konngudi ganduɗa o suuti ɗum ne ñaaɗi o fawi ɗum e gardiɗo leydi ndi e ko way noon gardiɗo leydi ndi konngudi muɗum nane nder jayde Les Échos ha joni saabu o wi tan ko yette eɓe poti woppude ƴettude référence mana ƴettude yeeru e tan 20 lewru mars ko hewno hen ko saabu koko ganduɗa yete Sénégal yiiɗa ruttade ko way noon kono kadi Sénégal woni ko ganduɗa yete ko leydi jaam wadde noon ko way noon ɓe potani hay suutude ɗiɗon konngudi saaha foof e artude ko way noon walla wiide tan enen kay en on jii ko kewnoɗo e lewru mars ɗum ɗon ɗiɗon konngudi yo joƴƴinayi leydi garene jayde L'Observateur kañum noon ari tan koye natal Cheikh Abdou Bara Dolly ɓe mbi noon oɗo saaha kay article 80 fawe makko junggo konngudi ñaadɗi fawe dow gardiɗo leydi ndi te wona lawol ɗum saabi procureur ummi e tan ndigal hoore muɗum gam tan fawde makko junggo oɗo saaha noon amone juuɗe lawol ene ƴeewe hoto wattinto garen e législatif ha joni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ina faade tan e capantati go lewru juillet ɗum noon kanko gardiɗo leydi ndi o wi tan ko ma élection ji dañ te ala fo bawɗo hadde ɗum dañde mo ganduɗa noon a rewani lawol ha liste ma riwtama ɗum ala hen ko wawi hen toon to ganduɗa kañum woni sage uji jeeɗiɗi kay ɓe mbi Pape Oumar Sakho woni ko yidde ƴettude retraite muɗum kono noon haqqillaji nani tan nanggue mataw e Oumar mo ganduɗa kanko woni Badio Camara ko kanko tigui sikka kanko jogori lomtade kay Pape Oumar Sakho ɓe mbi noon to Pape Alassane Gueye kanko noon o darima tan gam hollide darde makko saabu o wi cukalel mawni oɗo saaha ɗum woni konngudi makko garen ha joni jayde quotidien le quotidien kañum noon wi tan ko Benno Bokk Yakar wi noon oɗo saaha maɓe jofta kono kamɓene maɓe kollit koye mabɓe ɗum noon saabi aɓe jiiɗi wadde kamɓene ko ganduɗa ko kañum woni ñalawma mo ganduɗa maɓe kollit koye mabɓe toon to place de l'Obélisque to yete kamɓene ɓe mbaɗa seppo mabɓe manggo ɗum woni kay ko ganduɗa yete nani e nder jayde quotidien le quotidien kono kay Yewwi Askan Wi kamɓene ɓe darima tan gam wiide yete maɓe mbat kamɓene ñalawma mo ganduɗa yete ɗum ko aljuma ɓe mbi aɓe mbaɗa ɗum gam tan darade toon to ganduɗa kañum woni place de l'Obélisque ɗum ɓe jiiɗi ruttade toon ɓe mbi Touba kay wi ko yo yimɓe kay daro holla caggal ende caggal nde suuti konngudi ñaɗɗi fawde ɗum e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam garene jayde
e Libération kañum ari koye natal Cheikh Bara Dolly e ko yane dow mum ko procureur fawimo juuɗe oɗo saaha amane juuɗe lawol saabi ɗum ko konngudi ñaddi o suuti o fawe gardiɗo leydi ndi e ɗum ɗon noon addi ko way noon ɓe mbi noon ko haali ko namda ko foof ala ko rutti hen caggal o wi ko haali ko o haali ɗum kono noon neɗɗo fo e yiyande muɗum ɗum tagui o wi tan waxuma foofu dara ku nekk ak ni ngay déggee mana ko haali toon ko o haali ɗum goto fo noon eno nanita haala makko walla no yirta haala makko ɗum woni konngudi makko kanko Cheikh Bara Dolly ɗum noon ɓe mbi Elimane Ndiaye ko tan baraɗo saabi e sehil makko warimo yowimo tan ciseauji ɗum noon addi tan caɗele hawa wasi fittandu makko ɗum kewi ko toon to diwan mo Mbour haare hakkude makko e sehil makko ɗum addi ɗum ɓe mbi wonɓe université virtuelle oɗo saaha eɓe kewi tan caɗele ganduɗa aɓe daña ɗum e jangde moɓe e nder leydi ndi ɗum wonno ko ɓurno tengtude jayndeli ɗi e oɗo subaka hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV ko noon tigui mbiyeten joyeux anniversaire omo ganduɗa kanko woni ceerno meɗen kono kadi halifa ena wiye yette Serigne Moustapha Sy kanko noon gardiɗo Moustachidine walla Moustachidat amo ñagane balɗe juɗɗe kono kadi emo ñagane ko ganduɗa woni cellal duumigal ɗum noon e dendagal Pindi TV fo nana wiyamo joyeux anniversaire yo Allah junnu gurdam makko ko noon ndeweten kadi beltinen won hen yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ayaw Pindi TV biyeteɗo Doura Karamatullah Diallo toon to diwan mo ganduɗa ko kañum woni mo France Aminata Dia kañum ne to France woni Seydou Isaga Diallo kankone gorko mo Medina Gounass amo wuuro toon to diwan mo France Yacine Fall kañum ne yejitaka e laal gotol Yacine Kanté e Houlay Sow kañum ne toon to diwan mo France ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe on ji hande ko parité tigui lelna debbo goto gorko goto ɗum noon saabi ɗum ko rewɓe ɓe ɓeydi wadde commenté e nder roɓindu jaydeli meɗen te ɗum ko weltare tan min dañata hen saaha foof yiide rewɓe hollidde darde mumen worɓe ɓe noon hoto tikke saabu saaha foof kamɓene ɓe jiiɗa won hen waɓe no Doura en mbiyata ko mbeɗe heede rewɓe ɓe no fewi kono ko noon ken rewɓe te debbo doole mum kewani il faut saaha amin nanggana koye amen ɗum ko hen jeeya koye noon garenne ko ganduɗa ko kañum woni banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo e oɗo subaka hande en garat tan e ko kiwi walla ko yani e dow Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké konngudi ñaddi ɗi ganduɗa o suuti o fawi ɗum e dow gardiɗo leydi ndi saaha foof ene ƴewtide ko way noon ene daña so meeting dañi walla pottite mawɗe baɗe noon ɗum noon gardiɗo leydi ni ko institution saaha foof ene haale te institution oɗon article 80 koko won ko haali hen wiide won konngudi ñaɗɗi ɗi ganduɗa fotani fawede e dow makko saabu ko respect goto foof foti tottudemo saabu ko gardiɗo leydi te ɗum wona fijirde wona cahan ɗum noon caggal nde ɓe ndentuno to place de l'Obélisque oɗo ɗum noon addi hande ko ganduɗa ko kañum woni ɗeɗo caɗele ha procureur ɓe neldimo convocation nde ganduɗa o notoyaki convocation oɗon ɓe neeli suka walla mbiyen daɗiɓe addoyimo galle makko ɗum noon on nani waktuji 5 ɗi ganduɗa mono joƴƴina amo namde caggal ɗum o nanna e dumbirdu oɗo saaha noon mataw ma ande holto wattinto retour de parquet dañat walla ko way noon ɗum ɗon fo noon wonko ɓuuri ɗum ɓubde ko tan goto fo aray programme muɗum goto fo haala ko muusi ɗum e leydi ndi saabu goto fo ne jogui ko muusi ɗum te so darima ne wawi haalde ɗum ɓuuri goto fo ko foti haalde ko ƴetta joƴƴina ɗa wona e haalde ɓuura nadde e politique o ha haala ko ganduɗa koko ɓurti fanude ɗum e gardiɗo leydi saabu ko wawi wonde foof ko mo ganduɗa président de la république ko respect foti dañde ko respect foti fawede e dow mum hoto yimɓeɓe ƴettu yeeru e ɓaɗono hande Macron
mo ganduɗa ete neɗɗo darima fi ɗum hello ɓooyani ne wawi wiyede ɓooyani dumbirdu walla ndi daggaka eko way noon ɗum ko France ko kamɓe ɓeɗon enen ganduɗen ko respect ganduɗen ko halifa meɗen woɗa ɗo pawɗen ɗum te noon gardiɗo leydi kañum noon ene jeeya e halifaɓe te oɗon ene foti tottede respect ene wawi wonde foof e hitere mbawɗa ƴewide ɗum foof eko gandanɗa ɗum foof yo won ko ganduɗa aɗa surana ɗum kam ɗo saabu ɗo woni ɗo tagui ɗum raamo woni o saabu kañum woni gardiɗo leydi ndi kañum woni gardiɗo sénégalais ji ɗi wadde respect oɗon amo waɗi ɗum mérite o ko neɗɗo jotto e nder galle muɗum walla nder suudu muɗum walla e tan guiɗiraɓe muɗum ina haala ko fotani yettinde ɗum ha e peñci ha aduna foof ina nana ina yetto hen sinno ko campagne électoral ni wiye eyyi campagne udditi kaari wini koye campagne fawi ɗum kono noon wona campagne udditani taw suwa taw fuɗɗade wadde noon so potti teɓade noon dañi yo goto foof yaa eko metti ɗum wasa ƴettude woni konnguli fawa ɗum e gardiɗo leydi ndi saabu an ko tikkanɗa gardiɗo leydi fof won ɓurɗo tikkandema gardiɗo leydi ko beltiɗa e gardiɗo leydi fof won ɓurdamo weltade e gardiɗo leydi ko tan hollidde goto foof yiyande muɗum kono goto foof e yidde muɗum te neɗɗo a ƴettata yidde ma porsa ɗum heddiɓe a ƴettata yiyande ma porsa ɗum heddiɓe yaaduɓe eɓe ganduɗa kañum woni yiyande gardiɗo leydi ndi ɓe jaadi hen hoto ɓe porso hen hay goto kono ɓe jaadani e makko ɓe kadi hoto porso hay goto yiyande mumen yo goto foof heddodo yiyande mum kono kadi kone waɗa foof walla ne haala yo waddu hen respect yo waddu hen ko ganduɗa ko kañum woni ko ganduɗa ko kañum woni horma saabu ko ɗum woni lawol kono so ƴewtinama hande ko yeehi e banggue ko wiyete internet o eko way noon goto foof nani ƴatto goɗɗo o goto foof nani suuta konngudi ñaɗɗe ne fawa ɗum e heddiɓe te ɗum ɗon ne wawi wasde ɗum ɗon ne foti ƴewtede koye ɗi konngudi guddeten roɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam e kisal ko tottude won aadi altine so Allahu lamɗo jaaɓi Baba Moussa Niang noon ala ɗo ɗum tagui aljuma hande o on jiyanimo kono ko jaam ɓolo yo Allah waɗanen jaam e kisal hokka en tawede altine so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debba Aissata Ndiaye wonno heɗen en banggal caméra ko Masso Sow alias Thiaté Ibrahima Thiombane